jaaru mettu mata fami o to wite lombi cowi Aboubi Hamadi Kumba Jogo jom ngaari soye Galobi Hamadi Kumba Jogo waɗi a sortuji ɗiɗi oya kodde bono je Abdoul Mali ma sakkeji to wite bommode Ali wi Hamadi Kumba Jogo Gambia Gambia weli haalande wonno kaaɗi galle mawɗo kadi ka neɗɗo moƴƴo Gambia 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 naati yirlaaɓe ɓe en jiide Alsan Abou Tandiraɓe coofi sira yero harma joom ngaari métro ɗum wiyete Kaolack Diop ko miñum Oumar Abou Diop ko mawɗo Abdoulaye Abou Diop sanne sanne on jiiɗen Amadou Ɓi Hammadi Wuuri yallo on jiiɗen Abou Ɓi Hammadi Wuuri Alsan Birane Buuɗi Ɓi Abou Diop toon ɗo sinki sinci yawal nan ɗon jimi Lamine policier kono jijita gorko pullo ururo Amadou Ɓi Amadou Ɓi Amadou Tanol Darou Demba Kewi bayal ɓi Mamadou Amadou Demba Kewi Kumba Jangeloɓe joɗo jago ja jati ñu masala man de ɗon min Dieynaba Sy jaari ɓi Amadou Sy ɗo wiyete Koutal Mamadou Ɓi Ceerno Samba ɓiɗi Kane nenne ɓi Sira Samba hadi e joni de cillo e Sadio Sy Malaw Tunkara ana makki Malaw goto mon fof ne jogui kone foti haalde ɗo saabu gorko pullo muccade jaɓɓo yoolake e jamanu Allah Souleymane Djiby Ali Souleymane Djiby nan Alassane Aliou Mbaye e Abou Aliou Mbaye e Ceerno Penna e Adam Ɓikum Kadiata Seydi Mbaye wiyete Mamarde Demba Ɓi Abou Layel taniraɓe Hassane Diawli Amadou Ɓi Abou Layel tanira Hassane Diawli Mamadou Sidi Diop kolo ndara ana ko yo kulawu yew ko dum ko nder ko wona makki ma yo bay faati den ho non diru berni biyan gotal sama janta kala janta
o bonnani ñaaƴu o bonnani saha o bonnani koɗɗo o bonnani gay kaada o jingetaake to e ngam soora o jingetaake ɗo wiyete bukkoto o jingetaake ɗo wiyete sance ba hakkude makko e Napoléon Pulaar yiɗde mawɗe tan jiddi ngala o yi Napoléon Pulaar ko hay huunde mi yiɗa sona jooɗɗon jonɗen mbaɗno ko kaset ɗo e place mawno sihlam sehilmo Napoléon Pulaar ko gonɗen ɗo kodde bolo Hamadi Ali Adama mat maɗa wimo bani faati wallahi mbiɗe ɗen belti en ɗonɗani en keeɗani ko gonɗen ɗo kadi ɗen belti ɗo suji moƴƴi waɗi kalis ɗen ko enen fof kutimire ko o woni Mamoudou Amadou Doya Pulba mi Napoléon Pulaar gasta hay hunde sona joɗɗon mi jooɗo mbaɗno cassette mi yiyani mon jangata cassette o jewtini tawɗon jagge morso Aliou Souleymane Djiby kodde bolo e nder fete muɗɗinde wonno kodde bolo haɓɓi sa kono noon kala no moƴƴi joɗana so moƴƴi cikkorayga seydi ba kadi aduna ko ɗum ñala tan hay sinno mi haalani e cassette o mi deƴƴi e bandiraɓe komin weltiɓe tan wonno gorko pullo min ɗo makko ñalade ñalade ene mbiɗi sinki ɗo e kamer jeng non kodde bolo Hamadi Ali Adama ñagara e amadou Fati ɓuuri makki maɗo yummo waydi Fati waɗen jewten jewten ko nodden ɗum noon gorko toroɗo o gonɗani to e ceelago toonde wonnani allo wonnani sahaliji jewten on systéme Mamadou Idriss yo ujunnaji nogas hakkude men Napoléon Pulaar nde mbiɗen ɗo fayɗo e kamer jeng noddene gorko pullo jaje holle fulɓe o falle o nanga cuuki ko saga ɗumi to e galla so arɗo yani arani falle o duuɗo gomma ɗumji kala moni ɗum gorko pullo dara o jingitaki e damaji o bonnani to e leraɓe o woni Kalidou Satigi Diallo ko hanki hakkude makko Napoléon Pulaar e kodde bolo Hamadi Ali ɗum kon jewtoto Malam Tunkar a jarama amin mbiyata saka lamɗam kadi a jarama kono men ciftoɗo Abdoul Amadou Djiby Mboya Bambi o rokki min ngaari ciiwel buddague banggue ñama nam ngaari kodde ciiwel o waɗi 3 a sorti basek mo makki maalo ɓorni o ko hen non noon Masamba Doya Ousmane wuurama darde belal wanno o waɗi radio sarko jaggi ɗon bandaji komin ɓofti moon e 3 a sorti basek Abou Amadou Camara e wonde Daouda Ndiaye e wonde Ibrahima Mbaye e wonde Ceerno Amadou Camara Ceerno ko Italie woni no Aliou Souleymane Djiby e wonde Birane Mbaye e Alhaji Ladiane e wonde Abdoulaye Ba e wonde Serigne Tall e Pape Niang e wonde Moussa Sy e Abou Thierno Lom e wonde Daouda Demba Lom e wonde Djiby Thierno Lom e wonde Amadou Thierno Lom ɓen jeeya ko Cilon nokku Demba Lom wiyete golle Bobel Sare walla mbiya Amadou Salli Amadou Salli jagui Moussa mo Allah warani mayata ko ma makko wiyete Ramata Gawlo ma suudu Bokarel Baydi Diouma a ɗore Aissata Boubou Demba o rokki min ɗo métro o rokki amen CFA o rokki amen Ɓuuɓo e ga e Dakar
Jallo ha gollere jallo ha yirlaaɓe Aysara Buuba Demba Alassane Nuhum Samba dulli bayto wiyete Birel Gawde Mauritanie jara commerçant Dia Daouda Nuhum Abou Nuhum Aman Nuhum Faati Amadou Dia e Kumba Amadou Dia ɗo mosso sukaɓe ceelanaɓe tato jiiɗuɗume bamɓe ceerane anniya Birima wiyete Aliya golliɗo Mamma Siyel Fana e Malik Oumar Daka Demba Dam Seri wallahi Mamadou Oumar Bokara wiyete Mamma Siyel Fana kamɓe tan tato ɓe mbaɗi invitation min penti oɗo morso mbaɗi capanɗe joyi ujunara sottuji tati mbeɗo min penti oɗo morso min mbi tato jiɗuɓe baɓe ceeraniya Samba Bokara Moussa kono wiyete an kono nejjita ɗo si Samba Mamadou Bokara Idriss Coumba Bane e Biram Dadde joom téléphone biyeteɗo Alcatel onon nodde Mamadou Fati Penda Fati Toñum waɗimo abonné waɗa monen kartal bureau wiyetego Jamono ko ala ko welani kono ko weli ko kadi ɗumata aduna ko seeɗa woni aduna ko guure golle ma en golle mo golla en ala ko haalante golla guilaɗo wuuri gacca golle moƴƴuɗe ne kaale aduna ɓuuri wadde sens ceerno Mamma Awta Ceelaw ceerno koto antelo kolle koro ramdan dokoro sabila e kolaɗo ɓegge ɗum dal o wi kala ko jiiɗa e aduna koye aduna faggete ma e janggo tawi ɗum laakani saɗa faggo noon faggo jaam e aduna non mbirguiɗen Jubayri Dikko tawite ɗum waalo kade aw debbo toroɗo bonani ɗum waalo debbe Jaayi o wi am weltira Abou Daɓɓil e Saydou Daɓɓil e Daouda Daɓɓil e Aïssa Daɓɓil ɓen fof ne taweɗen wiyete Sinaye toɗo wiyete Guédiawaye Samba ɗo juɗde mille yero mille Faati mille Diaw mille wiyete gara commerçant yeeso caggal amen fof fotema Medina Abdourahmane Ñaho Bulel Samba Sala Horegal de Jammi Lam Toro jam taniraɓe Gaye Demba jam Demba e Fa Demba Agnam Towguel faami ko Seck Alassane Mayram mo jewni Binta Ba Amnar Sidi ɗo wiyete Dimar Jeeri nokku Guilel Boubacar Sile Pendir Ammar Buuɗe Jama joom ɗaari wiyete Sewo en
polnaji andi polnaji noon ina wela ina metta koɗo polnaji men ɗi mettani polnaji noon namde ɗon ko aynaɓe ɓe kadi namde ko joom golle en ɓe Mamoudou Amadou ya Ousmane Wurama darde belal o kam koye weltima sabu polinaji ne woɗɗe e makko no feewi ko jeyi ko pullo wonno ko polinaji haalata ko fof am andi neɗɗo maalaw yewru gorko pullo omo foti yewtade kadi so moƴƴo batama Allah waɗi ko taani ɗo ɗo jooɗi ɗo kuttodira makko eɗen kuttodira jamɗe diɓataneje ɗe no foti jewtan Mamoudou ha daɗi kadi koye moto polinaji onon guɗen naga hirnaɓe e bokkiraɓe sabu kala en ɓettodiri e bando dendagal fota ko ɗo wawi wonde seydi ba yidde ma ene wonde yiddede maɗa haji ma ene wonde faydagal maɗa konngol maɗa ene wonde albarka eɗen ñagui Allah no gollaw ka amina ma saba doya so ari en calminimo kadi o ɗoɗɗinirama ɗum sako wayno Aissata Boubou Demba kullo mo hirnaki o makki malaw a jarama adna satan ɗo salabata malik tan ɓuuri cowi pende hammaji malal toɓo daado ñaabino famade hammade ko musire goda ko wuuri enen kelle nayyi bay ma Diallo Amadou Moutar o weltitama oɗo banda Diallo gonɗiɗo Ba Demba Dawouda to kewen cile e wonde Ablaye Sow wonde Adama Doro e Mamoudou sawru mbaggo kadi waɗo kima nokku maɗo ko belel kelle e kirlo nokku Mamoudou Sidi Ali Demba Sidi Ali Habi Sidi Ali Joɗon Sidi Ali Demba Sidi Ali Mima Sidi Ali ay nawno min tan ko Demba Sidi Ali waɗi yontangue belel Mamoudou Sidi Ali waɗi ngaari totte oɗe gila janggoyere haawa kanko Demba Sidi Ali wonti waɗi ngaari dañi koye dañal sabu ɗo min mbi Amadou Boubou Sammay jawa belel kelle e guirloje nan ɗum ɗo ja Abdoulaye ɓi Samba Amadou Habibi Samba Amadou Amnata ɓi Samba Amadou belel kelle e guirloje hirlaɓe jallu bokko ɓe suka fafaɓe
ɓeydinaɓe ɓe e fulɓe samanaɓe fulɓe gamaji e leeraɓe e fulɓe gadiatanaɓe fof e fulɓe sowanaɓe kala pullo wetinirama ɗo amadou ɗi moodi yowma ɓeydinaji 100% albarka joom ngayi hangi ciwal ali ɗi samba habib bile abdoulaye mamoud tan hammadi mayram wacca wiya aliou jojje jom dokkal ngeloba ko ɓoyani ko waɗi ngaadi salade aadi ɓuuri furtiɗaadi nan sile muñi ko waɗi tembere ngaari sile jeertaage moussa mamadou baydour belal joom bitik biteɗo aar olol jawɓe o waɗi ngaari no wiye jameyka ani suuma emmode o waɗi turwa a sorti masin ceerno amadou dia o weltinirama oɗo banda e wonde amadou ba malaw bismillah inde allah arrahmani kadi inde allah bandiraɓe fulɓe yoɓe mbimi on calminama goto foof indi mum wonde yettode muɗum en jetti allah jetten mouhamadou ya rasulullah goto to bajjo amnata goto e ɓuura islam koɓe bismillah ko inde allah arrahmani kadi ko inde allah oɗo ñalawma dimanche hande ɗo joɗɗina Colobane jaaji eɗen jeeyato yoɓe mbimi ɓe eɗen kuufi ɗo yiɗa nafa añca hutoro bato bate kala bate so haali bande ken koloɓe mun jolil mum Massamba Doya Ousmane Wura Amadou Darde Bala
men kala golle ɗen jaari ni jaadi ko lappol yewdi pulaago juuɗo lappol kodda ko jiɗi mayram fata ko malal to samba loggudu ba kodda mayan ko foftiɗo tan jaadi lappol makko juuɗo hande makki malo mi baydi faati per samba modi beeli tomte dembe ngon am jugo hoddunu wiya boy cakle dum dal masina toro amo jiwnen Abdoul Malik Diakha bulel samba salah daga wite jamila so ɓooyi seeɗa mo nan sawru tan deccale jegale fayilaj ɗum fal wite ko balbula sawdade bonata meilleur poids kañum mbawi dikal mbawa o sigantide buuko ɗaɗum dal masina toro koye ceelal ngiro fof ne jawru pelal samba say bar samba jawate momin kuufiɗo o jibinama Allah addi mboye leñol fulɓe al addi mboye hinde wiyetede jirel samba bitta aysa maɗam toroɗo cori jillo mona ko neltantake ko pulla jirlaji wiyetede Mamoudou Amadou Doya Ousmane wuuri Amadou Darde Belal tan hirlaɓe paami kanko min kuufiɗo hande amin konnamo kollemi kalnamo haala ka sob kanko foti hen ɗum Seydi Ba kadi ko morso mabɓe saabu morso mawni ko kala pulo girlaji e pulo jallo bokke e faafaɓe kala biyo ko mbimi welndirama e oɗo banda oɗo suka noon somin jiw ɓerɗe amen ne ndeeƴa wonna banni ko haalaka min mbaddi bandaji kadi ko wona hande fuɗɗi gila e gurdam koddo komi jiɗi mayram fatta ko malaɗo hande kadi yanti hen ko o daɗa ko yumba noon daɗa ka baaba o ñakkañ fayda yeeso bandiraɓe o wi so dañi jaam o renda e Mamadou Samba Doya Ousmane wuurama Darde Belal ko mawni ko ɓe yawodiraɓe jiwaw muɗum o hawa dia e Mamadou Italie e Makki Samba Doya e Ousmane Abou Doya tortoro gay kaada weltinirama oɗo banda wonno banda o ko banda yidde banda cihlagal banda bandiragal o e weltinirde kaasa masanaɓe kala e siga sornaɓe e binjonanaɓe e jamanaɓe e dulokunnaɓe e jidigumnaɓe koy kono fof belndirama oɗo banda no wayi no Sidi Kadiat Hawayel ɗi Kadiat Hawayel yera Hawayel cilla Hawayel e wuuri Hawayel o waɗɗan Saydou Kadiat Diallo abo jewni Adama Mamoudou Ngulde Siré Oumani Bese e Abdoul Saydou e Souleymani Saydou e Adama Saydou e Cillo Saydou e wonde Yero Saydou ɓeɗon kala ɓe beltinirama oɗo banda de e wonde e sohnaɓe maɓɓe
seydi ba no mbaɗma bando ha wela Allah wela kala keɗotoɗo sabu aɗa jarana men ɗum adama sada gondir abou domba yero moussa billaji belle ɗegge finere masumara banade bubla ko tan capatel dulo modi mamadou fari ko yo mariama kumbaji kumba pinta o min ji alsan ba tolo girlajo min ji segala lillahi jaw jah jah wital sini jah o min ji ali ba ñen nan diir ali mo bural pural ngal daneje Mahmoud Ahmad Doya Ousmane Ngour Ahmad Darde Belal wacca wiya Mamoud Lelel ay banda mani ni banda mo ɓurɗa mo donɗa mo tawɗa walla mbiya Dora Kajjata Kumba nan Dora Kajjata Kumba Samba Doya idi ko sorni kam ngubimi e Adama Samba Doya e Hamidou Samba Doya e Gule Biral e wonde Jeynab Buuli e Asar Sigeji Rugiyata Basiru on min mbiyata lallitiɗo e Adama Houleye Doya Ifra Houleye Doya e Abou Houleye Doya e Houray Houleye Doya ɓen fof ko wawa yejjidde mon e banda o de so dañi jam o renday mon wonno miijo ala frontiére ɓoye kolobal min jooɗi konngol jejjitaka biyeteɗo Ibrahima Issaïd Sidi Bobel Daoud Issaïd Sidi Bobel to wiyete jaral winde eri ɗi baɗaɗi nappol goddiraɓe ñaltinayi bam ko Ibrahima Saïd Sidi Bobel rokki ngaari Daoud Saïd Sidi Bobel rokki ngaari Samba Saïd Sidi Bobel waɗi molo puccu ayi Oumar Saïd Sidi Bobel waɗi ngaari Abdoulaye Saïd Seydi wirnaki bomɓe ha faa ko yirlaɓe gonne
jallel to wiyete karawoni Abdoulaye Hammadi Mouré o rokki gaari dikel kungudu o rokki gaari Samba Demba Tall joom takkere ginal ko jeldi wiite noon so majjini jil tan woni garti jofaan Abdoulaye Amadou Penda Mouré salaaji ari ɓuri futtudaani gaari wiyete noon nan Abou Gourma Tall joom gaari Gabo e Saydou Diallel to wiyete karawoni hunde wawa weltaw yimɓe wonno aduna way kono cinéma ni kala ko waɗani film muɗum yaltata aduna woni ko seeɗa ko duggere tan yimɓe gaari ko duggere ko jangi ko yimɓe ko hotoɓe kono fo mu randa ɗulo ba an jeeyi haala ka kadi ko an hoɗana haala ka an haalana haala ka ɓuran ko ɗum sa ɓuuri wawata jaɓat wadde kono ni yummay baba kay mbawi ko jibin dokkuma inde yettode kono Seydi o ko ɓiɗɗo faggonto ɗum hoore mum ɗum ba e beltiniɗo kalis mum binta Samba Saydou Yero gaadi gam aji gam duttumi jam sawinde ayna maccalo goto wuuro so e Samba kum bandel ko baaɗi ko noon Samba min jawdirani Samba joom peruji lene joɗɗo Samba uti Samba joom ɗo ujunnaji Samba andi ko haalnaka furere man ay ndey ɓijibi keccel farmata ɓijibi keccel Moussa Houleye Boɗe Jabba Houleye Boɗejo Alaji Kadja Ibrahima Ka ko gamaje gam dul kewal Aziz Ba nan woɗo dowlirde joni on ko ɓi Hammadi Koyle ko ɓi julli Fatou Aissata Alaji Simbin Salamata wuuri waɗɗani kalide julli Fatou Aissata Alaji Simbin Salamata wuuri Samba julli Coumba Diawli ayi Samba julli Fatou Aissata Alaji Simbin Salamata e nene ɓi Mamma Samba Doya Ousmane Wuura Matarde Belal on koto ɓulla ɓoyɗo keɓanir laaɓe min nimisani e Dieynaba ɓi Mamadou Samba Doya Ousmane Wuura Matarde Belal e Ramelata ɓi Mamadou Samba Doya e Mamadou Amadou Doya wi il faut weltindira moɗon banda o e yumma Asuba to wiyete Madina Gounass na Madina sernaɓe waɗi aɓe Alassane Amadou mbatta weɗo wiyete Gabo e wondude e Mamadou Idi e Siraji Ganel sa hiɗo banɗo beltoɗa e wonde Baba Ganel o wi onon kala o weltinirimon oɗo banda beltiniren ɗo Mamadou Italie e funere Demba Ibra to wiyete gamaje gam durtumi dam sayi welende mo tawi ɗo wiyete Olando manda makko min keeɓi ɗon noon Mamadou Italie kañum hokkimi naggan rewnugol Ousmane Abdoul Kébé Ousmane Abdoul ɓi takko Samba Seydi Kébé pulle girlaji maɗa ko wiyete ñaamina funere keesi Bousso funere keesi Bousso joom neldal oto biyeteɗo Soutra en cillo Mamoudou Amadou Signane joom golle ma sen pour wural faside galo mo walan faati jibril sawda jalline Dawda Seydou Seydou Cheikh Mamadou Aluseyni Dia ñande gay kaada ay wonde Samba Abou ko Dia yettete
wonde Daouda moodi e wonde Moussa moodi e kañum e Yaya Samba on jooɗi toon dowla biyeteɗo Mbuuru wonde Mamma Keccil fo gay kadanaɗo kewma sen kaali Mbuuru no nodden Ali fo e janeri fari mata gori buudi Moustapha Oumar Thierno Moussa Moutar e fulɓe sannaraɓe ina koɗa toon wiyete nakara ko doji Moussa Coumba Ngari nan ɓiramel doya marsamane ke boy gele cangol fera ci ligue match ligue dan ko fu malaw sal tongol ngo dingirel joom ama joom Samba wudi Ajara Aissata yallah dum kewno ko do welu maaro do kono amba tawe hande wiite sinju yawale kono golle ngati haala kono ko haala watti ko haale mi dañi mbeda wa non ko dum gongo kono mi wowi mi woppata dum ko fanande sa dañi non wat boy gila cangol fela ci ligue ma ci ligue dal ko ma la sal tengore mo digirel joom amin bayni Alsan Ngura alan way Ngura sabu ngari felle galle bamba do min di gonnel Diallo gonnel jom montruji parti min jaban ben mar min ganda ferlo yillabe tan haggi hunu gol jaabi Amadou Samba wudi Ajara ko koddo ko jil mayra fata ko malar jawa sasal aleri kala ko jiida ton ko jalde babam ɗi baɗaɗi jappere min jetti ngari teppa wara o rokki min ñala tedire minen to heewi kono maaroji manka na tawa alawel gajiga si sa wuldu ko simti tan adna ko cimtu woni hen Mamoud Abou Daoud el Ali habi ko pullo yolima ko nawani goddi nyama kala je nyaago to di pullo Diallo peccaji amin tami kollidi e juuɗe amen haqqillaji ɗi keedi banggue goto amin koɗanma amin kalanma ko dada masine mara sere Samba Demba Ali Gurkan Mamadou Wuri Mayram Samba jobba dara fani gala gette ndia dingi to ñoro o ya Allah sarlañol yo saakngol sogol saakama yo barke feeñi ngirel sabbin Aïssa Mara Poror
wiyani ay haalam komi tugolel on mbiyani kadi ñum so ala e wallay ñum so ala wonon babba jarla soba jibintama rimdata aha ɓaɗa soba majjibila aha deltare alhaji taaki takko mi tawi ɗum wiyete Espagne e wonde Lamine Ba ko Lamine Baro e tawi ɗum wiyete Espagne welnirɗo aali ɓisay bor bayde Coumba Dow sel ono jiɗɗo bone tan taaki ko yiɗi jom 405 o waɗi 3 birima ɗum mboyani goto men fof birima yo ɓorno yaha e bandiraɓe hakkude makko e Malick Oumar Daka Demba Dama Soli wiyete Mamma Gaye e Mamma Siyel Fanda Mamadou Oumar Boka Idriss Coumba Bane Biram Daddi ɓe mbaɗi 55 ujunere a surtuji tati e mbeeto gooto albarka ɗum ɗo waɗi plus 50 000 kodde bool an tan gooto jeeñama nan ɗum ɗo waɗi fen 10 000 waɗi sappo e ɗiɗi ujunere kala ko belɗa mbaɗa mamma sile waɗi 50 000 kodde bool plus ko kalɗa ko ɗum fof e nder koota mama faari penda faari keñuma abouɓi samba ceɗɗel Coumba Sira wona waɗi sappo e jeeɗiɗi kodde boolo ñaama bakkata la hen nan ndimajo jaa ko liiduɗo kono bonani nokku ama siddili ceerno acca ali albarka ceerno Amad Tidiane wiyetemo gaddam ceerno Ama Samba Ba ceerno Abdoul Diop mawno birima balaji ƴama dikkel Samba Coumba Hawel ñandu beyi ɗum capanɗe jeetati ujunere dokkal ngaari hangue bingel jertague o rutti kadi rokka men moɗo kuccini wiye capatel Allah e nder poir ko wayi sappo e jeeɗiɗi ujunere kodde boolo jortotoɗa Hamma Daka Demba Dama Soli wiyete Mamma Gaye albarka nal dañu yimeli kodde boolo ɗumtira moustasma Kajjal Coumba min dokkiɗo morso biteɗo Samba Amad Dikkil naf alaji ɓi Amad Dikkil e weltinirde sawdi muñiko de alaji ɓi Hammadi Aissata Amady ba en ko wawite gondiɗo Abou Sidi Daado Gulel e Mamadou Mika ɓen ko sukaɓe ɓalejo ɓi Amad Dikkil nan ɓi Samba Aw ɓi Daraw Baydi Bama Oumar Ba Abdoul Seydi Coumba Mamadou Mamadou Coumba Oumar to wiyete Dembe en waɗa maayo Abdoulaye ɓi Maalo yimo Baydi Faari Pere Samba Mawdi Beyi guer ha jibina Dakar ñamoya Fouta en mbimo so noon Alaji Hammadi Aissata Amadou ne wanno
mbaynim ɗo garmi jumdode masontoro tomo fini ko ya galle baba mera ha mawɗo nan toon nawa mbaɗoya yande ay fati fanjom sala pende sadial piddadu buubu wi amadou barna aysa alal simbi salamata wur gorko mangayre calli jolo ceerno moussa hammadi diallo ko yiti pulago mbi ko ɗum gon o wi min gaynaka allah yo allah yumrena on ceerno noon o ɗanaki ngani no ɓaaki ceerno basir souleymani ƴeena barka souleymani ceerno mouhamadou ceerno saydou banda to wiyete